weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to radio gayna ko nammarila gadaɗi ñurkali dimat jeere waalo ko on waktu yoni ha to risa tole nder galle ceerno yaya ba gando allah o e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o dadiɓe keewi dakton to tribunal mo dakar ha fayanma to cité kera gorgui woni to tawete galle ousmane sonko gam nottoyademo a ñalawma hande o noddandu toon to tribunal gam hettede ko fate banggue tuma mo tumano ko fate viola adji sara to leydi mauritanie dadiɓe leydi ndi kolliti nangui kene tolno e capanɗe tato ɗannotoɗo ɗan leyɗe ndewani lawol ɓe jinno ko jolde laaɗe gam yaɓande maje kaɗeɗe leydi espagne to leydi mali jillu capitaine tarawore hoorejo leydi burkina faso ngol woni goo gila wo derguiti laamu wonande dambi ba yettima hanki o to galle kulba waktuji dabɓi hakkude makko e nando makko colonel asimi goyta ɓe jewtidi ndenka e kisal hakkude leydi mali kam e burkina faso kabruji men manawen ha to guine konakiri ma en jaa to côte d'ivoire nden ka jam e kisal cifodiral hanki hakkude région mo tigguere kam e laamu Addis Abeba ɗum waɗi koto afrique du sud nigéria rd congo kenya ma en jaaha to soudan kam e afrique du sud kabruji men jolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hande omo tawe to wuuro teddungo woni madina gounas ɗo wiyete galle guirias ceerno hammad kala garɗon ma tawɗon docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala taweteɓe to Mauritanie ha tenti to lamorgo leydi Mauritanie woni noksoɗa musidɗo makko biteɗo makka bana ene tawe ɗon kala ko cohluɗa e safara sa yettimɗo ma heeɓa ko noonne kadi base makko taweteɗo to Kidira so tawi ari ha ɗon ma tawɗon sohna Aminata Sow kala ko cohluɗa ma heeɓen ha timma siftinde ono docteur Djibiso ko safriyanke ngana ko wayno ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala sotpis diabète tension hernie estomac ɗojji duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje jaaɗo ha haqqille mum wirni foti ko huɗo bonko ko walla ko seyɗane donkuɗo ɓesnude ko noonne kadi musidɓe tedduɓe docteur Djibiso ene uddita on uddiɗo walla gonduɗo e dabare kala sa yiɗi hebde docteur Djibiso safriyanke ngana taweteɗo hande to wuuro teddungo madina gounas to wiyete galle guirias ceerno hammad mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla so tawi ko Mauritanie 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 79 57 so tawi ko numéro makko whatsapp beele mbawa hebdemo ko tonggode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese moɗona
fulɓe mbi rentade ɓuri safrade. Rento ñabboji cabotoɗi ha ƴiƴam ɓanduma wasa dogde nder ɗaɗi maɗa. So tawi ala ko heddi, so wona ƴiƴam ma dogata e ɗaɗi maɗa, a tuƴima, a hofima, koyɗe muusi, koppi muusi. Holno batta jokkodire gorel teyya? gorel teyya ko kawisaji mawɗi goni hen, ko lekkiki Allah funni to kordinoro. lekkiki way kono wargani a wulna ndiyam ma ha wula, juppa hen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. an tuƴiɗo ko fiiɗo joguiɗo caɗele cardiaque, AVC, ƴiƴam dogata e ɗaɗi moma, jan ɓandu jaaɗoru, ɓandu wuloru. sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde site gorel teyya, janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teyya, mbatta ko www.gorelteyya.com ma yiyan hoore maɗa, an ganda ko gonduɗa ko. sa yiɗi hebde tongoɗe gorel teyya, woto woɗɗo joni joni. so tawi koto guuriki gonɗa, jokkodirta koye Deni Ba, mbatta ko 77 571 33 10. so tawi koto Mbour gonɗa, jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88. so tawi gonɗa koto Bonji, jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01. so tawi gonɗa koto Makama Mauritanie, jokkodirta koye Ramata Mangana, mbatta ko 00222 49 81 13. so tawi gonɗa koto France, jokkodirta koye Haruna Ngayda, nden tongode sa jokkodire mum kala ɗo gonɗa ma heɓen ko laaɓi. 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe, caforoɗen gorel teyya. ceerno Djiby ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala. ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. ceerno Djiby ko bawɗo listihara, moƴƴuɗo longala, jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte. ceerno Djiby ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade, rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol. ceerno Djiby ene safra ɓe ene wonduɓe kista, fibroma, doggam sitta, worɓe ustaraɓe goragu. ceerno Djiby ene jogui leɗɗe fannuji tati, hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri, so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa. ceerno Djiby ne jogui pegge e usula, bonnoji dabruji e ɓeydoji arsigaji. ceerno Djiby ko bawɗo listihara, dokkatama ko inde ma inde nene maɗa, o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu, wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA, wonɓe Europe, Amérique, Asie ha Afrique central kala ɓena hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite. ceerno Djiby ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe nder Nouakchott, to legal nettek sara jeere nettek, to base makko mawɗo ɗo. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby, numéro makko téléphone ko 47 22 80 84. ceerno Djiby ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy. jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 00 13.
ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande tati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nati mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba kabruji mene ɗemngal pulaar subaka hande o heewi dadiɓe taw kadi koye bangeji kala ha tenti noon toon to tribunal mo Dakar ha fayenma to cité Keur Gorgui toon tawete galle Ousmane Sonko ngam tijjunede hewɓe ma gar toon kono kadi yimɓe makko nani message mo yaltini kikiɗe hanki o wo holliti hay goto woto yaltu hay goto woto ara kankoye hojjiyankoɓe makko ma yo jaa o nottoyo wo hetto so tawi wo gayni wa arta e nder galle makko sanga 11h ko nden wa yalti galle makko kankoye hojjiyankoɓe o yaɓani toon to suudu ñawore to ngam hettade ñawowo juge Maham Diallo koye yeeso on jogori joɗade wonande midi o kono kadi ala ko keɓɗen hen taw haydara ko fate banggue kuccam hakkude makko e on ñawowo jogorɗo hettademo wonande wa artata koye dossier ji ɗi wo tuumaɗi taw kadi tumnomo ɗuma ko ɓoosowo biyeteɗo Adji Saar wino waari toon ɓoosede o yiɗino wonde tettude oɗon caggal kadi o sappani ɗuma so tawi a salima mami waɗema ko gañata ɗum jeeyi sababu e kala saaha ɗiɗo hen haalulaji ne keewi artude kunude yimɓe ha ganduɗa waɗino fitnaji mawɗi no feewi hitande ujunnaje nogas e goho ha jeeyi sababu kene tolno e 14 fittandu heddi hen ngolɗo lawol noon teskama wonande ndenka e kisal mawka ƴettama kono kadi yogay école aji privé ji taweteɗi e nder laamorgo ngo ha tenti noon toon sara tribunal ha fayenma to cité Keur Gorgui kewɗi hen gudditani subaka hande o bis Dakar Dem Dikka yowi ɓoggi mum yoga e nokkuji woni hen kadi hewɓe kolliti dogani nde tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade ko wawi hen wonde kala ma en gartoy hen e nder ɗiɗon kabaruji beele mbawen addude ko jeeyi sababu goɗo hen noddandu kankone Ousmane Sonko holko haaloyi hen kono ɗo ɗo gonɗen ɗo mbatten kabaruji men ala taw ko keɓɗen hen haydara tawo ha joni keddoɗen ko Sénégal kabaruji men garten koye fedde hesere taw kadi ko darnade ndeɗon fedde noon dari ɗum ko sukaɓe dariɓe yiɗɓe nattude yidde funtede nden fedde ɓe inni ɗum ko FNPS ɓe inni ɗum ko jaam rewmi woni jaam e nder leydi ndi ɗum woni koɓe nodditi hakkude politique e mabɓe nde tawno politicien ji ene keewi hutorade sukaɓe ha mbasen pittal men walla gaño taw jomumen ƴewaten tan ko nafoore mumen ko nonne kadi laamu ngu ene heewi hutorade sukaɓe ha gaño hen mbasa hen pittali mumen taw kadi laamu ngu renata tan ko laamu muɗum ko nonne kadi syndicat ji heedan ɓe cellal ɓalli walla jangde walla ndema walla ko wawi wonde kala yogay syndicat ji keedanani ɓen gollotoɓe keedan tan kañumenne ko posuji mumen ɗeɗe gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe yurnitede no feewi ko nonne kadi hutorede e mbadi leñamagu nodditade leñamagu ha waɗa kareli hakkude ɓiɓɓe leydi kala koɓe saliɓe ɗum ko nonne kadi to banggue diineji wonde min koye o diine gonmi walla gonmi koye on ngolɗo hen lawol aɗa ñinga ko heddi ko kala ɗum kala foti ko haɗede nde tawno ko gueɗe gaddoje fitinaji ko nonne kadi social to banggue balle ngam wasde wadde hen heedam heedagu kame politique aji ɗi naftata taaridi e ladde taaridi e koddigu kala to banggueji ɗi kala ɓe jiiɗi kala kene wona hen yo won gonga ko nonne kadi gollorɗe privé kala mo ene golline hen yo golline e dow gonga taw wonani yabɓe wona kadi ne fawe e dow gueɗe goɗɗe ko fedde ɓe kolliti maɓe jalta téléji e radio ji ha e réseaux sociaux kala gam jangguinde sukaɓe leydi ndi oɗe saaha nde ɓe ɓurata wonde gueɗe taw ko mantiniɗe wasde rewde e gueɗe ɗe gona ɓamtare hay seeɗa gattaten koye juɓɓudi hono jaydiyanke foti wade beete jaydiyanke ko yi kala habra walla ko nani kala haala walla ni jaydiyanke foti ko sottede walla rakkede haalis wayla ɗemgal
holno jayndiyanke foti wonde neɗɗo taw ko din baɗɗo hoore mum resɓe poɗɗo haalde ko foti haalde poɗɗo deƴƴude ko fotani haalde arte ɗin konnguli ñalawma hanki o e nder batu wonande jayndiyankoɓe ko Mamadou Ibra Kane wonande jayndiyanke mo i radio walla nin ITV arti e yaññade kawoni cikko hoorejo CAP arti e yaññade jayndiyanke wonko jiyata sa habri ne jogori bomde a fotani haalde wonko jiyata ɗo foti haalde a fotani rokkede haalis mbasa haalde a fotani rewde dawrugol walla ni laamu ha jejjita an hoore maɗa darde nde poɗɗa darnande tawno ala ko ɓuuri jayndiyanke jogade wutte moƴƴo no fewi nde tawno kumpitowo kabrowo guittawo yimɓe niɓɓere foti wonde ko neɗɗo pewɗo wona oñiɗo walla ni dewɗo e oñiɓe saka oña wiya ene once ko oñi ko e dow mbadi oñare muɗum ha kañum e hoore mum habra hen ko fotani habrude hen warti e yaññade e won e gueɗe jaƴƴe no fewi jagorɗo Mamadou Talla woni collectivité territorial hanki bismima c'était mawɗo timmuɗo giwɗo to Congo Brazzaville liggotoɓe yogay commune aji yogay maire uji liggotoɓe yogay gueɗe ngam wostodirde e mumen miijoji hakkunde Sénégal kame Congo to banggue expérience golle kame bertidi leydi kala ɓe duumi e kaldigal kam yurnitade hakkunde Dakar e Brazzaville artude e gurdam ceerdam mawɗo leydi ndi caggal nde o yiyamiri Amadou Ba hoorejo jagoɗo leydi ndi nde ɓurata loskude gurdam ha tenti to banggue kasdi ko wiyete luwas guilay mahango ngo matériel uji ɗi gueɗe ɗe kala no jarata kuɓeje ɗe hande o to tolni wonande luwas nder leydi Sénégal caggal nde ɗin kala tonga adda e yeeso mawɗo leydi ndi waddi hen yiyande makko ngam oɗo saaha himmirande ko ɓuuri yawde yaccade ustude luwas nder leydi Sénégal ngam teskede gila tan hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi ha yetti hitande ujunere sappo e nayyi teskama Sénégal kasdi koko ɓeydi serde no fewi waɗi ko catégorie goo ɗiɗi tati kala hen coggu mum ma dotte ande hakkunde capantati ujunere ha ko ɓuuri ɗum walla ha ko manki ɗum ngal kulal ngal natata e nder luwaji leydi Sénégal beele kala mum uste ko goo janvier 2023 paɗoɗo hen noon so jomiraɗo haaji to Sénégal keddotoɗen sa so yeeɓe ɗiɗo mbiyama teep kamɓe noon ɓe nanga koto Thiès legal bayla Thiès wonande ɗon biteɗo MA Diallo hakkunde mum e B Diouf noon ko tailleur woni MA Diallo kañumne ko juɗowo tewa juɗaɗo kanko B Diouf nde ɓe nanga ɓe daari e yeeso procureur o hollitti ko MA Diallo yaltini laaɓi wimo suudo nayimo hay rukkuyel joñiguel seeɗa wimo ittu tubama nden o itti on woni e waddude hen ngam wadde hen gueɗe ɗe jooɗani pewani hawre debbo goto biyeteɗo a jekkete nani dille mabɓe udditi fallantere mum yi goto one fawe dow goɗɗo aɓe ɓoori haaɓe laaɓi ko nden noddi banum debbo miñum debbo ɓe gulli wulago mango nde sukaɓe leegal jalti diddiɓe ɓe moftoyi e huɓere wotere nde hoɗaka kono ɓe nanga ɓe luftina toon ɓe nawa e yeeso police hanki ɓe daari e yeeso procureur mo Thiès on procureur noon holliti yidde ɗum ko yoɓe taƴane duuɓi ɗiɗi e kaso taw ɓe jiyata nangue ñawore mabɓe jogori laatade ko jeenayyi ndu lewru ndu gonɗen Tambacounda yiita toon ko armée guerre on armée noon yiita koye nder département mo Goudiri to ɓundu e hoore muɗum yiiti ɗum ko brigade de recherche ɓen jiiti on armée 3 fetel mo calibre 12 AK ne wonde 300 temedde tati misli ko wayno wonande kure ene wondi kadi e nguru wonande ene wonde guri walla mbiyen guri kullon guri kulle ladde ene wondi kadi motoje ɗiɗi ɓe nangaɓe hen nawama to Tamba oɗo sahani tawe e juuɗe ngam fadde hen loskoji mawɗi no fewi to Touba hare bonde waɗi toon hakkunde nawliraɓe ɗiɗo jeewo o wiyete ko be sugo lembelo wiyete ko SCC kamɓe ɗiɗo kaaɓi subaka law bone kuppon mburu wonande jeewo kañum yontono sagginde kafe nden saggini kafe ne taƴa mburu ne taƴana moni kala kuppon mum ne tigui jeewo lembelo ari woni SC soho ari kañum ne ƴetti kuppon yeehi waɗoy hen sokkola mataɗo wiyata ne ngappa hawre jeewo ari
bifti coupon o wi oɗo wona coupon maɗa saɗa fada ha gayna feccede keɓa coupon ma deke noon haare ummima hakkude mabɓe ɗum waɗi koto Thiesa legal garage bu ndawa to Touba ton nden haare waɗi ɓe battidi koye haare bonde goɓɓe pette e purƴinali kala ala koɓe keddi hen jeewo o noon wattidi ngadde lembo o e nofuru ha nofuru ndu ɗeɓi tajje hawreɓe ceerdama police mo goyi mbende ko kañum nanguiɓe ɗon ñalawma hanki o procureur mo Mbacké weddimama ɓe e nder kasso SO Diallo gollotoɗo to kasso mo Mbacké holliti kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbadda koye suudu woturu ɓen toon darodira koɓe tikkodirɓe walla hande ɓe kalda walla ɓe kaɓat holno wayata gorko ma wal kañum tan kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbalda e suudu woturu niɓɓuru gam bone coupon habde hen haaɓe battinoɗo ɓe battidi ɗo taw ala ko jari hen haydara to Sédhiou tonne kadi ko suka gorko jinnoɗo hiwde wonande rewɓe dukkannoɓe e yeeso almami wuro diine nokku biyeteɗo Kéréwon tawa rewɓe ɗe dukkanno yeeso almami o yaltini fetel kanko suko o felli gam yidde beele rewɓe ɓe ene doga deke kural yane junggo almami o wattidi koto hôpital mo Sédhiou oɗo saha kanko o nanggama gam loskoji fetilo ko yahata e gueɗe baaɗe hono noon kala eɗen ponno yaade toon to cuuɗi meɗen kiidira jabboɗen Amadou Diop gawlo ɓalejo kono élément o heɓaki taw ma en gartoy hen ñalawma janggo ko fati banggue yewtere nde o yewtide tambiɓe nden kay kisal ladde ha tenti ko fati banggue nden kay kisal cumuji ma en gartoy hen ñalawma janggo so haaji jomiraɗo to Ziguinchor musidɗo men Amadou Issaga Kébé hol kabaruji garandi en subaka hande o toon to Ziguinchor wuro Ousmane a Sonko. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garani en ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi maire Ousmane Sonko o noddama hande ina wayno no école aji tokosi gonɗi gaaɗi kewɗi e majji hande janggani nde museji ɗi namda holko waɗi on jangginani ɓe mbi ñalawma o hande ala hoolare ɗum noon ko sukaɓe tokosɓe yo koot goto fof jooɗo deeƴa galle mum ha hira haaɓe ƴeewa holɗum situation o no wayi ɗum noon eɗen gandi Assoumane Sané oɗo dey wonko wi société civile wonɓe ga e Ziguinchor ina wayno daranaki wonde société civile ala darani tan ko koye mumen mbaɗani démocratie ina wayno gurori tan ko banggue opposant ji ɗi ɗum noon fotani wonde Samba Diawo kanko ardiɗo tawireɓe ɗo e Ziguinchor o wi ɓe tottama temedere machine ngaji 5 duudu ka tottiɓe ɓe ñooti toni école aji e balɗe nogasi goho ɗum noon toni militaire en holko waɗi ɓe mbasa tottere ɓe ñoota ma nawe Dakar ina ñootoyi ɗum yo nattu ko ɓuuri yawde yacca tawireɓe wonɓe Dakar ɓe e tawireɓe wonɓe Ziguinchor ɓe tawiro ko tawir tan ɗum noon yo nattu ko ɓuuri yawde e yaccade holko waɗi eɗen gandi pelente baɗanoɗo ina wayno pelente o de waɗama retire woni ittama ɗum noon nde wonno holɗum étudiaji ɗi hanki kamɓe foof étudiaji sociologie yaruɓe on département sociologie kamɓe fof hanki ɓe ñalloy ko to e tribunal kono Allah rufi hen ndiyam ɓuɓɗam ina wayno pelente o ittama ɗum noon addi weltare wiyede université Ziguinchor foti ko jogade jangde wona yaade tribunal ɗum noon ko e ballal Ibrahima Demba Suwaya ko kanko dey dari ha pelente o itta o wi probléme université foti hadde tan koye université wona yaade ha tribunal on noon ko professeur to e Assane Seka kañumne ko janguinowo ɗum noon darima hen ha ndiyam ɓuɓɗam rufi ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kébé gorko mboto kabaruji ɗo foɗo radio Zig FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalla ko ñalde walde jaam allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. Amadou Issaga Kébé sen gewi to Ziguinchor Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie kikiɗe hanki o hoorejo leydi ndi jofti to lamorgo mum leydi Mauritanie kono kadi nde o ƴetti konngol taw koye batu arabeɓe juɓɓinonoɗo toon to Alger lamorgo leydi Algérie o holliti e rango makko
ko faade batu arabeɓe ɓe kala nde ɓe nangodirta ɓe kaɓo ko faade banggue gueɗe ceɓɓitiɗe ha tenti noon ɓe dadiɓe yiɗɓe tan yaade ha keɓa ɓakkere e seɓɓitare mumen woni waɗoɓe jangoji hadɓe aduna deeƴe haɗi nokkuɗi deeƴe ɗeɗo gueɗe kala poti ko yurnitede kaɓe ha ɗum iwa ha laaɓa beele yimɓeɓe kala ene gona e jaam kono kadi o holliti jokkodiral hakkude arabeɓe nde ɓurata wawde gonɗude gam yarude yesso kono kadi o holliti omo ɗamini wonande juɓɓingol leydi Mauritanie ko fati banggue sommet arabe taw ko fati banggue faggude ɗum ko 2023 to Nouakchott omo ɗamini ɗen gueɗe kala ma ɓuur wawde ƴellidde faggudu hakkude leyɗele arabeɓe ha gueɗeɗe kala ɓuura yuɓɓude safroɓe médecin taweteɓe to Nouadhibou hankoɓe juɓɓini wonande sitine mabɓe to hôpital régional mo Nouadhibou gam hollirdeɓe mette mabɓe wonande hollirdeɓe hôpital ne ngakki kaɓirɗe ko wayno kaɓirɗe cafrirɗe e gueɗe goɗɗe kala ñawɓe hewɓe so gaari aɓe donka dañde holkoɓe cafriri ɗumen kadi aɓe ngakka médicament ji wi docteur Baba Wuldu Siddata taw ganduɗa ko surgien on holliti ɗum hanki hôpital régional mo Nouadhibou ene jogui caɗele mawɗe no fewi Mauritanie naɓe tato yilotoɓe kanŋe ko kañumen bomba e nder auto mumen to kerol hakkude leydi Mauritanie kame banggue Sahara o andaka noon wadɓe ngal baɗal taw koye nokku tan biyeteɗo jeune al matla hakkude mum e nokku biyeteɗo Kalib el Fulla kamɓe tato kala ɓe mbasi hen pittali mumen laamu leydi Mauritanie serano e erade kala saaha wonande ɓiɓɓe Mauritanie naɓe yilotoɓe kanŋe e sara keeri wonande leyɗele hakkude men e Mauritanie nde ɓurata wawde rentade no fewi nde tawno woni hen ne jogui ndenka jiiɗa hay goto tacca e nder keeri mumen procureur tribunal mo Rosso weddima kikiɗe hanke o tato e nder kaso ɓen tato noon hen goto ko duwagne goɗɗo ko debbo ballidiɗo duwagne o goɗɗo ko capitaine ɗo wawa laana hakkude Mauritanie e Sénégal ɗum ko caggal nde jagga bateau goto jolnunoɗo kene tolno e sakuji en tolno e sappo e tati saka taw kadi ne tawa hen temedde tati e ko fawi tawa hen temedde capanɗe tati jafuɗon saka ne tawa hen kene tolno temedde tati capanɗe jeegom butel taw ko sangara taw kadi on duwagne kañum yinno yaltinde ɗum ha wawa yaade e ballodiral hakkude makko e debbo kame capitaine jolno ɗum o kamɓe kala hanki ɓe beddama e kaso weddiɓe kaso ko procureur tribunal mo Rosso haade mabɓe darade e yeeso suudu ñawore to leydi Mauritanie keddotoɗen finoɓe to nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Tonamanda nokku biyeteɗo Tomada nokku biyeteɗo Tomnade ne tawe finoɓe toon ɓe mbaɗi sitine moɓodiral mabɓe yeeso jagorɗo kotkiɓe kolliti kamɓe tonnabnaɓe ɓe kolliti caɗele ɗe ɓe guuri e nder diwan mabɓe gila tan wonande gila tan 2016 woni 2016 gila nden e laamu gonnoɗo hoorejo leydi ndi Mouhamed Ould Abdoul Aziz fawi toon hayre mum adine gam mahdi toon losmaji gilden ha hande ala kala ko ɓeydi hen haydara tene ɓe ngala courant ni ndiyam ni safara haydara goɗɗum ɓe ngala toon aɓe tawe temedere capantati kilométre hakkude mum e attar ne tawe nder état mo Adrar ɓe erima laamu leydi ndi ha tenti jagorɗo nde wawata darade hen darde tinde no fewi jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie e nder haalande batu makko holliti kanko Wuldu Abdullahi wonde laamu leydi Mauritanie ne heeɓi wadde nokkuji kewɗi ndiyam ko wayno forage uji kame ɓulli gam wallidde aynaɓe e jogade nden ka e kisal ladde nde ha moni kala wonay jaam kono kadi oɗo saaha jertomoɓe jogui hen ko hakkude remoɓe aynaɓe betema mbaw wurdude ɗo ndiyam woni taw caɗele kala ngala kono o holliti fandare leydi Mauritanie ɗo saaha ko darade hen darde timmude no fewi gendarmerie Mauritanie taweteɓe to Nouadhibou ɓe kolliti ɓe nangui groupe baɗɗo capanɗe nayo taw ganduɗa ko ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol to wuuro Nouadhibou ɗon ɗo ɓe gonno e jolde laaɗe mabɓe jaɓana toon to Espagne kamɓe kala ɓe mbiyama teɓɓe totama police gam loskoji loggi mbaɗe e mabɓe kono noon laamu leydi ndi haalani holtoɓe jeeya e leyɗele kono koɓe hoɓɓe arɓe e nder leydi Mauritanie jagorɗo Espagne gueɗe nder leydi kami jaccingol laamu hanki yuɓɓini jillu muɗum
nder leydi Mauritanie kanko Fernando Grand wari haw yetti noksoda hande omo tawi ɗon hanki hakkude makko e nande makko mbaddi sifande nandirala ɗum ko caggal lebbi tati o yilino nder leydi Mauritanie sifande hanki ɓeydude nden ka hakkude koninkoɓe leydi Espagne kami Mauritanie faddade ɗanlotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol faade to leydi Espagne kamene wondi e cifande goɗɗe kala maɓe dutto hen no fewi to leydi Mali paɗena to leydi Mali dokkirgol nguura iwde gouvernement leydi ndi taw fawi ɗum koye juuɗe tambiɓe ko fate banggue nden ko nguura e nder leydi Mali ɗum nan koto bankas ha fanma to jala sugo teskede heege manguene diñi woni nokkuji kene tolno e temedde tati tonnes nguura woni ko nelda toon e nder commune mo bankas kene tolno e temedere capanɗe 5 tonnes woni ko nawa to jala sugo ko temedere capanɗe 4 tonnes céréales woni ko nawa toon ngam wallidde finoɓe toon ɓe teskede wonande ɓen dogɓe ne molti toon dañani remde hikka kono nguuri tan ko caɗele mawɗe no fewi gila o derguiti laamu colonel Dambiba capantati septembre o yaltano leydi Burkina Faso kanko on capitaine Ibrahima Traoré jilluma ko adigo ngo o waɗi o suuɓi ko leydi Mali ɗum ko hanke waktuji dabɓi o jaɓɓama toon to galle Kuluba galle lamorgo ngo hakkude makko e nando makko militaire woni colonel Assimi Goïta ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴene seeɗa ko fati banggue nden kay kisal hakkude leydi Mali kame leydi Burkina Faso ɓeydude nden ka e kisal to banggue koninkoɓe mabɓe kono yogay jaydiyankoɓe gartu e miijade ko saabi ngun jillo kori wonani leydi Burkina Faso yidde kañumne jolnude koyngal mum e laana leydi Russie taweteɓe e ndera leydi Mali to leydi Mali keddoren ha joni galle dumbirɗo taweteɗo to Bamako to Dumba wonande ɓen wadɓe ko fewani suudu safara taweteɗo toon ndu ganduɗa wanno tan kene tolno e 19 daɗɗudi ganduɗa ɓen dumbaɓe toon so tawi dafama hewɓe hen leɗoto koye leydi ngala hayɗo leeli e leecce ɗe wonde Nations Unies waɗi toon ballal manggal no fewi kene tolno joni e capanɗe tati leeso woni toon leeso kala ñawɓe ɗiɗo ene mbawi leldade hen wi colonel docteur Mouhamadou Diarra o holliti ɗum wonaniɓe weltare mawde no fewi kono kadi o holliti toon to kaso to ñabbuji ko wayno covid ko wayno VIH ene teska kono arte ɗin konngudi colonel Adama Guindo o holliti waɗama toon hebloji mawɗi no fewi wonande ɓen joguiɓe nden ka e kisal safara ɓen dumbaɓe toon maɓe gon ujunnaje 360 dumbaɗo ɓen heblaɓe koɓe 360 hen 11 ko rewɓe ɓe kebla ko hebloji moƴƴi ngam wawde jogade gurdame cellal ɓen dumbaɓe toon Bamako Abidjan wonande ɓatake janoɗo giwnoɗo e galle lamorgo ngo leydi Mali ha yettoyi Alassane Dramani Ouattara ko fate banggue koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire dumbaɓe gila tan lewru août caggal ɓe nangono gila juin kono koye août ɓe nangaɓe coga capanɗe 4 koninke ɗum noon koye gostodirala wonande wonɓe toon ne cuuɗi garta wonɓe gaade dumba ɗaccite Ouattara jabtunoki kono kadi teskama konngudi goɗɗi jaltuɗi ñalawma hanki ngu laamu leydi Côte d'Ivoire yeddani taw ɗum ko caggal koyɗe jamde dogi Togo kono ɗo saha tottete ɗen koyɗe jaam ko CEDEAO beele wawa ɗaccitede wonande 46 koninke mo leydi Côte d'Ivoire taweteɗo e cuuɗi niɓɓi ɗi leydi Mali taw koɓe tuuma ko yinnode addude fitinaji nder leydi ndi arde hen ko alda e yamirore sen giwi to leydi Mali koto Guinée tribunal darnal ngal hettede ɓen tuuma